ko noon Elisabeth ɗe garti toon to assemblée nationale on ɗon lomtodiral jagorɗe ko yewti e vote budget 2024 kono kadi ɗi garti e to banggue dawrugol d'ailleurs ni ko ɗum ɓuuri hen yaaji oɗo subaka hannde dawrugol noon e mbaɗi kuuɓal to banggue pouvoir e to banggue opposition ɗen toɓe ɓuuri mantinade e jayɗe men e oɗo subaka machallah dawrugol noon ɗo e Sénégal kam ko kañum woni kaccari tan ko noon donc jayde la solno dawde Amadou Moussa nden ɗon ari koye on ɗon ngol ɓamtugol kuruji toon to UCAD université Cheikh Anta Diop de Dakar kuude bonnede ɗum woni on ɗon saccage mo ganduɗa teskanoma toon e dumunnaji jawtuɗi ɓeɓe ganduɗa kañumen goni jaydiyankoɓe lasɓe noon mbi ko Moussa Baldi mo ganduɗa kam tigui woni jaggoɗo tan mbiɗo guiɗe enseignement supérieur hanki wonno toon to ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni suɓaɓe dental toon to assemblée nationale ɓe kolliti wonde tan ko wiide makko ne wayno tan ko ha joni o ɓurnima on ɗon wutte makko professeur ɗon ɗo votena on ɗon budget noon o habri wonde tan on ɗon cours mo ganduɗa ene wiye koko darti yo anda tan nde ɗo hitande kam nde mayet tawi ɓe garani eko yewti ko e on ɗon cours présidentiel konngol makko ne jaaji e hello tati e nder e hello joyi e nder nden jayde las quotidien jayde lo quotidien e oɗo subaka hannde ari koko yewti koye on ɗon vote budget ngol lawol noon ko on jagorɗo tan mbiɗo gueɗe jangde lesere hakkundere Cheikh Oumar Anne o wotanama ko ɓatti e milliard e halis e ujunere milliard e halis CFA to banggue éducation nationale saabi jaynenkoɓe binde gardide bindol ngol ko wiide wonde l'argent ne fait pas le bonheur noon jaynenkoɓe mbiri manam tan kalis wawa wadde foof ne wayno on ɗon budget mawɗo noon joopi ko dépense ɓen personnel en kono kadi on ɗon déficit d'enseignant e table banc uji manam nden ŋakkere janggoɓe kono kadi nden ŋakkere jangguinoɓe e ko yewti e kaɓirɗe mumen to banggue table banc goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko fate banggue ha joni ɗen ɗon golle sukaɓe mbi ko makki enen hucciti on ɗon équation des jeunes saccage toon to UCAD nden bonande ɓe mbi tan ko milliard uji sappo e copreje CFA ɗum ɗon woni ko foti fawede tabal ngam ɗen gueɗe pewnite goɗɗum ko tawete hen ko transport urbain capanɗe jeenayyi tawi ko bis kesso woni ko Dakar Dem Dikk jogori wadde e circulation ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar non jayde indépendant jaari men arde indépendant ko les témoins taw jayde les témoins ne wayno kañum ne ari koko yewti koye on ɗon élection gadiɗo élection présidentielle to banggue PDS ko fate banggue on ɗon poste alternance janen ko ɓe mbi ko Karim Wade o saaha ene jogui on obligation coup d'éclat électoral noon ɓe bindiri ene wayno noon kanko on ɗon gonɗo hande toon to Doha candidat PDS o nana heblo garsal muɗum ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar kono tan de ɓe satiɓe mum dokki peeje peccorɗe kala darima gam on ɗon kuuɗo kawo wawa tigui neɗɗo mabɓe o heeɓa ɗum eɗin sumgoji présidentiel tijjaɗi ina hen Bibo Bourgi Pape Pouy Alioune Diassé Vieux Aïdara Mbaalo Thiam ɓeɗo kala nana daari e oɗo saaha no janen koɓe mbi wonɓe agneau électoraux ko fate banggue on ɗon sacrifice ɗin konguɗi ene jaaji hello nayyi e joyyi e nder nden jayde le témoin non l'indépendant nden ko joni yetti tournée politique et remobilisation e ko fati banggue ha joni bempeƴƴi e gooɓe to banggue landaji mumen ne tindi e kan landa PDS jaynen koɓe mbi ko Karim Wade yerbini benno toon to Fouta eɓe pammina e nder nden jaydi ɓe mbi ko toon to Boode Law ene wayno tan teskama toon giggol kewgol ummorade APR tindade on ɗon candidature mo Karim Wade e oɗo week-end jawtude ni ene wayno ɗen gueɗe teskama e on ɗon tournée politique baɗɗo toon tawi waɗi ɗum ko Aliou Diop mo PDS délégation Namarel e on ɗon bastion mo ganduɗa ko historique manam nokku ganniyankeje wonande APR membre uji kewɗi tawi koye mouvement andu fondement ɓe mbi tan de ko ɓen ɗon tawti Djibril Saboy Ba walla e gardugol Djibril Saboy Ba tawti on ɗon ɓi Abdoulaye Waddo toon to Demen ne jaynen ko ɓe mbi ko wone e ɗillekoji ɓe APR ko wayno Mouhamadou Sow Djibril Sy Ibrahima Harouna Diop e on mo ganduɗa ko opérateur économique Abou Anne
kañumen kala tawti kan lande PDS kono grand panel nden ɗon jayde wi ko cérémonie de remise de parrainage wonande on candidat Amadou Ba dit très lourd non ɓe mbindiri e gardindi bindol ɓe mbi tan ko ha joni kanko premier ministre o holliti weltare makko ummorade on Amadou Dawa Diallo région de Matam rendini ko tolni e temedere e capanɗe jeetego pawɗi temedde jeetati e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi parrain tawi fandare nde wonno ko ƴettude temedere capanɗe joyyi ujunere parrainage walla parrain e ko yetti on ɗon fannu ɗen gueɗe noon dokkira ko hanki e yesso leader uji on ɗon diwan mo Matam toon to permanence APR gonɗo ɗo e Dakar. La dépêche nde naari e ko ɓuuri temedere capanɗe jeetati ujunere tawi noon koko yewti ko e collecte parrainage mo diwan Matam. Le candidat de Benno rassuré manam Amadou Ba holliti hakkille deeƴƴo e ɓernde ɓumde ko yewti e on ɗon parrainage patam lamo mo Matam naaɓe ndendini pawe jungo makko hanki toon to permanence mbo APR. Vox Populi nden ari yilli ko toon to prison mbo Cap Manuel Sonko gurdam muɗum oɗo saha hande ne woɗɗi on article de la mort manam nden windande mayde mbiyen soynanode makko koye dumunaji jewtuɗi caggal nde wino wonde o woni koye ko en commun walla ko woni koye commun walla réanimation janen koɓe mbi koɗo saha hande gorkajo ina jogui forme sembe cellal kono kadi coftal mawgal haaldi ko ngudi noon ko Guy Marius Sagna Habib Sy wondude secte Diane Dieye wadɓe jillu toon to Cap Manuel hanki gam tigui e yillade on ɗon leader Landex Pastef konngudde sifaji ɗi kanen tawe hello tati e nder nden jayde Vox Populi. Les Échos nden ɗon naari titre ɗiɗi kono cuɓiɗen ko haalde titre goto puɗɗogol jilluji toon to Cap Manuel e nder on ɗon prison gam on leader ex Pastef Ousmane Sonko ina wone forme patam lamijo wona konngudam wini ko ɓen yilnoɓemo hanki ina hen Guy Marius Sagna Habib Sy e Cheikh Tidiane Dieye ɓen kala kolliti hay entraînement on maire bo Ziguinchor ɓamti e janngude deftere Alqouranil Karim nde kono kadi e hakkille deeƴe oɗo saaha mbo jogui haysino tawi wonto hakkille makko heddi wiide makko ne wayno hakkille makko ne wone goƴaji Sénégal jogui hande o e tampere mumen to banggue ɗenɗal leɗɗe ndewani e lawol hani e fannuji gurnam cattuɗamma. Bes bi le jour e subaka ari koye wiide Ousmane Sonko natti wadde grève de la faim e plan B audience stratégie Sonko joue réel politique ɗum woni gardindi bindol nden jande bes bi le jour tawi ɗo hucciɗo yo ɗon boutisme de l'état ne wayno tan ɓe mbi ko ala choix goɗɗo Guy Marius Sagna noon ne wayno tan wi ko ɓami ko andi Ousmane Sonko ko yani makko hono ngal ɗo coftal ngal yimo hanki kono kadi e ngal cellal patam lamiwal o holliti wonde noon ko ɓami pellital huccidde on tactique e yesso on hoore leydi Macky Sall ɗin ko ngudi ina tawe hello jeegom eɗen nden jayde bes bi le jour mbattidirɗen ko stade ko noon stade quotidien hono kala subaka nden jayde ari koye on ɗon flanc gauche de Lyon équipe nationale du Sénégal Ismaïla Jakobs heedi toon ɓe mbi tan de oɗo saha hande Ismaïla Jakobs hay goto kay hande o wawa wadde mo doublé manam saabu darde makko e golle makko e oɗon sembe mo jogui oɗo saaha jaynen koɓe non mbi ɗum teskameji dumunaji kala ha tengti ɗi matcheji battidiɗi wonande équipe nationale du Sénégal goɗɗum ko tawete hen ko on ɗon gardien de but mbo Al Ahli walla Al Hilal mbi sikko toon to Arabie Saoudite Edouard Mendy gardien de but équipe nationale du Sénégal ɓe mbi ko on ɗon concurrence gardien de but to banggue sélection Edouard Mendy kolo le débat avant la CAN manam so tawi ko yewtere wonno e gulali e wiide wonde Seny Dieng walla Mori Diaw hande o Edouard Mendy uddi ɗin jidde oɗo saaha caggal nde o waɗi match patam lamijo hakkude Sénégal e Togo ko ɗum woni ko uddi robine men jayndeji e oɗo subaka hande alkamisa nogas e tati lewru novembre 2023 ila zabas machallah Amadou Allah jarama kadi a weltanama no fewi joni enen jogui kene tonno e namde tati bisimilla namdal garwanigal ngal woni on ɗon équation mo ganduɗa hoorema hande ene udde hoorejo leydi ndi président Macky Sall beela sikkani ko kamɓe jooɗe solution saabu leydi nini ndiyam nini sagataɓe nini holko saabi oɗo équation ene wone koye mabɓe bon no way waade fof eɗen mbawi wiide jabtade ngal namdal e on ɗon fannu wona ko weɓanten kono eɗen gandi kam won réalité gonɗo ɗo c'est à dire leydi ndi ene manque ko wiyete ko politique parɗo cukagu banam ngol ɗen peeje dawrugol ñiɓanteɗe sukaɓeɓe hayso tawi eɗen jiinan fuɗɗo waɗede oɗo saaha kono ko tardivement c'est à dire que sa daari guila 1960 fewde joni
sukaɓe ene manki heññede e to banggue programme uji ɗi laamu ngu ƴettata kala e saaha ɗum jeeyi sababu noon jibini caɗele aɗa andi hunde foof foti so tawi leydi ummima ene ƴetta ƴettida foof so tawi a ƴetti politique rewɓe ƴettuɗa hen sukaɓe sa ƴetti politique mawɓe nayɓe ƴettuɗa hen sukaɓe sa ƴetti politique to banggue ndema awa e gaynaka yaadin hen sukaɓe kono noon hande malheureusement mbiten ko laamuji men ɗiɗo kala ala hen gardinɗo programme uji mumen to banggue sukaɓe so wona entre guillemets ko konngudi tan mamin mbaɗanni sukaɓe mamin mbattanni sukaɓe tout récemment en jii noon on ɗon programme heeyi dawñi c'est à dire dawi sukaɓe maw leydi nanno on ɗon programme muɗum pour wadde réinsertion ɓen noon sukaɓe eɗen mbawi wiide tan ko hunde ganduɗa nde ari ene moƴƴi ha maayi kono noon tardi sabude ɗum arata hankkadi taw sukaɓe hankkadi ɗamawuji gasi te eɗen gandi Macky Sall oɗo omo jeeno e espoir mawɗo mo sukaɓe joguino e makko ko yewti e laamu makko ngu ɗum jeeyi sababu noon hande ɗum jibini vraiment frustration kono kadi e réalité gonɗo jeese men o kono noon namdal min ɗimmal woni so yimɓe tawtoyimo jiyani beela sikkani ke maire ɓe goni walla holno ɗum wayi par ce que ana yiyani ananani tan taggon bagasuji mum mbiyon e wonde onon payi to Karim Wade aɗa andi hayso neɗɗo yani Karim Wade ne andi Karim Wade kadi politique ko ɗum ambition c'est à dire ko ɗum ambition e famde programme uji neɗɗo hande candidat o naam o ala wala ɗo e nder leydi Sénégal kono omo jogui des représentants nan ɗo ina mbaɗa jilluji e nder terrain o wadde ƴewde parrainage nandude programme o e juuɗe yimɓe kadi Karim Wade ene jogui sens goto sens o woni ko o wonino e gouvernement bammakko te bammakko ene jeeya e baɗɗo révolutionné politique leydi ndi politique surtout to banggue mahanteje laabi autoroute e gueɗe mbaɗi noon donc hande on ɗon programme kadi Karim wona neɗɗo majjaɗo e nder leydi ndi politiquement ko neɗɗo tigui gandaɗo saabu 2012 ko heccanki ko 2012 o yalte gouvernement o hay sinno tawi won obstacle nana yeeso makko manam gallol mawgol mur de Berlin nana yeeso makko hatta woni Sénégal naaɓe ne paami programme makko ne paami politique makko à travers ɓen yimɓe yettotoɓe e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kadi min gonɓe ɓesguɗi ɗi kadi fanno goto nde woodi c'est à dire hélas hay somi andima an so tawi yettota komi ko iwema yettota komi ko ummema yettota komi so tawi mi jittiɗomi tan woodi ko haali hakkillam nanggui tan automatiquement mi waɗat mi yahat mi tawtoyma par ce que neɗɗo ne yiiɗi yiyede ne yiiɗi yettede kono kadi ne yiiɗi nafede surtout